fedde heblo sukaɓe Afrique takko sano yoni to Bandiagara Boyande to Samba Kouté to Gurel Ndiaye to Janveli to Godji Fulɓe ko on takko sano yoni toon to Noumel to Sinthiou Bocar kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal Pulaar ma en puɗɗora toon to dowlaji Europe jaɓɓuɗen ceerno Saydou Abou halmen ko ɓuuri tentude toon to pottide taw ko kawguel wiyetengel coupe de euro hitande ujunaje 2020 e kikiɗan tim pottide qualification jokkina toon to dowlaji Europe man hedde toon to dowlaji Europe halen kay ko fate yareteɓe duuɓi 21 e kikiɗankin kammina kay ɓe jokkina pottite mabɓe ko fate qualification taw ko kawguel wiyetengel coupe de euro hitande ujunaje 2020 wonande yareteɓe duuɓi 21 man yaha toon to leydi Mauritanie haalen kay ko fati sampinal mbo leydi Mauritanie ha toon to premier division mbo leydi Mali bisimilla moon e kettugi wata goɗɗe joni joni jaynoden jaam ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma ko jeeslare 16 lewru yarkoma hitande ujunaji 2019 kabruji balli taw koye ɗemgal Pulaar ene ɓirɗen e gardidi kabruji en jaɓɓoto ceerno Saydou Abou o halmen kay jencude pottite hanki toon to dowlaji Europe ko fati e qualification taw ko coupe de euro hitande ujunaji 2020 taw kadi ne wondi e pottite cehilagal toon to dowlaji windere guila toon to Afrique ha to Asie ha toon to dowlaji Europe ceerno Saydou Abou jaam ñallema yawur seydi Diallo ceerno Oumar Diallo jaam ñalle moon hettiyankoɓe ayaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique kabruji men coftal balli e ɗemgal Pulaar puɗɗortoɗen ko toon to leyɗele Europe kalen ko fati e ɗaftodiral gam tawtorede coupe d'Europe 2020 pottitte jokkino e jamma hanki o taw e waktuji nogas en payi hojomaji 45 to groupe G ko Israël heeɓi huccindirde e oɗo équipe biteɗo Lettonie ko Israël heeɓi folde Lettonie leggi tati e wondude loggel gotel toon to groupe F ko Roumanie huccindirno e oɗo équipe biteɗo Norvège ɓe keeɓi waddude ko ɗekki gotel e gotel Suède ko kañum jaɓɓino Espagne ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel Île Féroé ko kañum jaɓɓino Malte ko Île Féroé heeɓi foldeɓe loggel gotel e wondude ndiga toon to groupe D ko Suisse huccindirno Irlande ko Suisse heeɓi folde Irlande loggi ɗiɗi e wondude ndiga Géorgie ko kañum ha toon to Gibraltar ko Gibraltar kay foola e wuuro leydi mumen loggi tati wondude loggi ɗiɗi Seydi Diallo ceerno Oumar Diallo ha joni kettoɗen koye kabruji men coftal balli kalen ko fate pottitte cehilagal jokkuɗe kikiɗe hanki o Algérie ko kañum jaɓɓino walla ko kañum huccindirno e Colombie e nder ngoɗo wuuri witego Lille tawe e leydi France ko Algérie heeɓi folde e Colombie loggi tati e wondude ndiga toon to Alicante ene tawe e leydi Espagne ko Chili huccindirno e oɗo équipe biteɗo Guinée ko Chili heeɓi folde ɓe loggi tati e wondude loggi ɗiɗi Maroc ko kañum jaɓɓino e leydi mumen e ngoɗo wuuri witego Tanger Gabon kono ko Gabon heeɓi folde ɓe leydi mabɓe loggi tati e wondude loggi ɗiɗi caggal kanje Tunisie fooli Mauritanie loggel gotel e ndiga Mauritanie kay heeɓi huccidde e kikiɗe hanki o toon to wuuro nocturne tawe leydi Mauritanie ko Libye e Mauritanie kuccindirno ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga Venezuela ko kañum huccindirno e Trinidad e Tobago ko Trinidad e Tobago foola loggi ɗiɗi e wondude ndiga Kuwait ko kañum huccindirno e Kirmanistan ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel Luxembourg ko kañum yano ha toon to Danemark ko Danemark fooli ɓe e loggi 4 e wondude ndiga Saydou Abou gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Saydou Abou Allah jarama ha hande heɗoɗen ko toon to dowlaji Europe haalen kay ko fati qualification coupe de euro hitande ujunaji 2020 taw ko yareteɓe duuɓi 21 e kikiɗankin pottite jokki hakkude Chypre kañum tigui huccodirno e Belarus ngal ɗon pottal ko gotel e gotel Macedonia del Nord kañum tigui jaɓɓino ɓeɗo wiyeteɓe Kazakhstan ngal ɗon pottal ne kay ko gotel e gotel Irlande kañum tigui yiyano jillu ha toon to Islande kono noon ko Islande fooliɓe baliyel gotel wondude e ndiga ha hande noon koye pottite ɗen ɗon heɗoɗen kikiɗe hankin pottite jokkino hakkude Lituanie kañum tigui jaɓɓino Bulgarie ko ndiga e ndiga ɓe gayniri ɓeɗo wiyete Azerbaïdjan kañum tigui jaɓɓino leydi Suisse ko Suisse noon fooliɓe baliyel gotel wondude ndiga Botswana kañum tigui jaɓɓino leydi Allemand ko leydi Allemand fooliɓe baluji ɗiɗi wondude ndiga Pologne kañum tigui jaɓɓino leydi Serbie ko Pologne noon fooli leydi Serbie baliyel gotel wondude ndiga Estonie kañum tigui jaɓɓino leydi Russie ko Russie fooliɓe baluji 5
wondude ndiga Norvège kañum tigi jaɓɓino leydi Pays-Bas ko Pays-Bas foliɓe baluji 4 wondude ndiga ɓeɗo wiyeteɓe Israël kañum tigi jaɓɓino Isla Féroé ngal ɗon pottal noon ko Israël kañum tigi fooli Isla Féroé baluji 3 wondude baliyel gotel Monténégro kañum tigi jaɓɓino leydi Espagne ko Espagne foliɓe baluji 2 wondude ndiga Albanie kañum tigi jaɓɓino Kosovo ko Albanie foliɓe baluji 2 wondude baliyel gotel Luxembourg jaɓɓino ko leydi Suède fooli Luxembourg baluji 3 wondude ndiga leydi Belgique kañum tigi jaɓɓino leydi Moldavie ko leydi Belgique noon fooli Moldavie baluji 4 wondude baliyel gotel Angleterre kañum tigi jaɓɓino Austrie ngal ɗon pottal men kay ko leydi Angleterre kañum tigi fooli leydi Austrie baluji 5 wondude baliyel gotel e kikiɗankigo toon to taw ko sukaɓe yareteɓe duuɓi 21 toon to qualification coupe de euro hitande 2020 e kikiɗanki udno toon pottiɗe ko hakkude Slovaquie kañum tigi jaɓɓino leydi France ko leydi France noon fooliɓe baluji 5 wondude baluji 3 sen immima toon to dowlaji Europe min mbirɗen gardidi kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal pular faden ko toon to leydi Mauritanie haalen kay ko fatti e championnat mbo leydi Mauritanie e kikiɗe janggo ma potital gotal fettu hakkude ɓeɗo wiyeteɓe sim kañum tigi jaɓɓoto jaahe toon to leydi Mauritanie taw noon koye ñalngu jeegoɓijo tigi ɓe fettata e kikiɗe janggo ha hande noon ko toon to leydi Mauritanie heddoɗen haalen kay ko fatti e gardingu ardi kay ko Zigzag kañum tigi ardi no jogui toɓɓe 15 Kedia rewi hen no jogui toɓɓe 10 ɓeɗo wiyeteɓe sim jogui ko toɓɓe 7 AS Concorde kañum ne jogui ko toɓɓe 7 Kahede jogui ko toɓɓe 7 so tawi noon ko ɓen ɗon ɓe ala hay toɓɓere kay ko toon to ɓen ɗon ɓe ala hay toɓɓel kay ko ɓeɗo wiyeteɓe Casar kañum tigi woni ala hay toɓɓel so woni ko jaahe jogui ko toɓɓel gotel Sahel jogui ko toɓɓel gotel Police jogui ko toɓɓe 2 sen immima toon to leydi Mauritanie no mbirɗen gardidi kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal pular faden ko toon to leydi Mali e kikiɗe hande pottital gotal no fada toon to leydi Mali taw noon ko toon to premiére division mbo leydi Mali e kikiɗe hande kay pottital gotal ma fettu toon taw noon ko hakkude oɗo équipe wiyeteɗo Bakary Diarra kañum tigi jaɓɓoto AS Joliba taw noon ngal ɗon pottal ga watta kay ko sanga wattuji 16 ɗi fawana e hojom wonande eruji Europe ɗum ɗon hawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 16. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe eltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum ɗo tigui woni kabaruji gomu coftal balli renna noon e kikiɗe hande toon to jencude ko fati e ligue ko fati e toon to Europa ligue taw ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas yafaton toon to coupe de euro hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ko ceerno Saydou Abouba ko fati e pottide tehidagal toon to dowlaji windere ko ceerno Saydou Abouba ɗo yesso haalirde ko musidɗo mo guiɗo mo Diallo Oumar Demir Diallo kettokima laaki jaam yo jaam gueno hirane